ko ñande aset nogasi go lewru septembre e ndeɗo hitande 2019 gummiɗen ɗo e wuro lamorgo ngo hono Dakar ndewɗen ko jaam ñaajo telliɗen ɗo Sébi Kotane gaccuɗen lawol fewde toon to Thiès telliɗen paaɗen to wuro witego Ndoyen Madane hakkude maggo e Sébi Kotane ko kilométre uji 3 gueɗe kewɗe jubbinama toon tawi jubbini ɗum ko biteɗo Astouba tergal toon to conseil économique social et environnemental e nder on ñalawma gueɗe kewɗe mbaɗama hen ko wayno duwnugol sukaɓe worɓe tolniɓe 50 tawi ɓen sukaɓe ko kanko honorable tigui darani ɗumen guila e ngol duwnugol safare mabɓe ñamdu e yarde ha e gueɗe baɗe noon jinnaɓe ɓen sukaɓe kolliri weltare muɗum fewde on honorable Astouba nde ɗum ɗon ɓenni jangguinoɓe kamɓe étudiant wuro ngo jubbini ko wiyete panel woni yewtere yanji ko fate banggue jangde sukaɓe jangoɓe hen dokkama jeenaji kewɗe tawi ko ɓuuri hen teskede ko sukaɓe ɓe ganduɗa ina jogui gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ina jogui jangde ko sukaɓe ɓe ganduɗa keeɓi tigui fayide mawɗo to banggue jangde caggal nde golɗon dokkirgol ɓenni Ousmane Sow joguiɗo konngol étudiant ji ɗi suuti hen konnguɗi bon hande adi o journée hande ko min jinno association fedde fulɓe enne ɓe rendinde bawɗe amen pour min balla sukaɓe ɓe tinno a jangde mumen pour min mbaɗa ɗum organiser ɗum foof noon min ballama hen ha kay ndimbal mawɗo mbo woni ndimbal mo gandanɗa mi honorable Astouba Yongirima conseillère économique social et environnemental ko ɗum ndimbal mawɗo noon par ce que taki min jonguiri fourniture aji woni kayeji ɗi kurkali ɗi janguiri kayeji ɗi kurkali ɗi janguiri ha kay bikeji ha kay kerewngaji ɗi bindirata foof ɗum noon hiɗum wawi wallum ko ɗum ndimbal mawɗo ha kay aji wallum jangde par ce que kala mo haɗa jangga haɗa sohli kaye haɗa sohli bic haɗa sohli foof donc amical élève étudiant Ndoyen e Deni Youssou hembo rendi hande honorable Astouba jaggiranimo a fedde fulɓe enne ɓe mbo ardori ni hande ari pour wallude amen minen foof pour walla sukaɓe diwan o par ce que aduna o ni en jogui mbaka donc jangde hen mbawi rendin foof ndendina foof mais sa jangguinani kurkali ma janggo jaam on sera toujours en retard donc il va falloir enen fulɓe ɓureɗen gessu wallum jangde ballodiren aussi parents ɓe aussi ɓe ñaaha kurkali ɗi a wallum jangde autorité ɓe aussi ɓe jagguirano kurkali ɗi a wallum jangde he minen étudiant ɓe min hen mbaɗa wallu amen min hen mbaɗa komin ko mbawi honorable Astouba aussi moni hen wat ko wawi ko moni hen waɗa kadde bawɗe mum ɗum wadduno journée o hande min mbaɗi panel woni organisation min layda akay parents ɓe akay ɓeɓe gandanɗami kamen mbaɗi sekki jangde ɓe ancien directeur ɓe a professeur ɓe rendine ɗum rendin amen hande pour wadde ñaahde kurkali ɗi ko ɗum wondo yitte hande ñalande panel o akay remise des prix o min jongori noon cadeauji ɗi gandanɗami vraiment elwoɓe heeɓe en mbawi janggu hakay année o gasa min mbaɗi primé les meilleurs élèves et aussi kurkali dewi ɗi ɗi tinno jangde mumen ak moƴƴi mbiɗa hasbi ɗum kam ɗum wondo hande kam ɗum fottini en ɗo hande pour l'ensemble dal ɓe tinno kurkali ɗi tinno jangde mais aussi ɓe ganda ko jangde rek woodi ni hen kam ɗum wawi men yawtin kala sohlaya ha yetti final mo innira kanko Astouba on final football jubbinaɗo ɗon jeu de maillot baluji e gueɗe baɗe noon dokkama ɓen ɗon sukaɓe wonduɓe enveloppe aji woni koppareji haɗani tan en Ndoyennaɓe saabu hay équipe aji bannoɗi participé jeeyaɗi e on ɗon nokku kala keeɓi jeenaji munen keeɓi kadi damorde munen koye on tuma Astouba honorable on ɗon arti e mbaɗi kuftodindi e sababu on ɗon ñalawma joni en ñalliɗo hande guila subaka on ji en gari e kaddingol sukaɓe en kaddiniɗo hande sukaɓe 50 de parɗen ɗon en mbaɗi panel o en ji meilleur élève aji ɗi tottama prix gaynoɗen jaaɗen terrain mbaɗɗen cours de enva parɗen toon gartuɗen ga mbaɗɗen reboisement
joni heddi ko sukaɓe gayna final mabɓe ɓe gara ɓe totte prix ji mabɓe ko ɗum woni ñalawma hande o ko saabi ɗum e inde noon NNB e fulɓe ngam ɓamtare Thialli ko nden darde min dari hen hande saabu ko min ardina région de Dakar. Mi ñalawma o tan ko fellide daranade leñolam saabu neɗɗo kala kaɗa dilla yiyataw aɗa wonde bande en aɗa liggodo e bande en te ko ndeɗo darde tan kamɓe ɓe panno e am saabu ko hoolare ɓe guitti ɗum taki ɓe ittude kurel o ɓe desdi kam région de Dakar. Donc soɓe desdi kam région de Dakar wonko ɓe paade ame golle ɗe potmi gollade ɗum taki noon gila nden ha joni mi heɓano wadde ɗum hande pinmi dawrumi oɗo ñalawma. Amin ɗamini yaade saabu Dakar desdami puɗɗorimi ɗo tan saabu ko ɗo woni commune am te mboɗo dilla e politique anani ɗon noon ɗo koɗɗa ɗo alay saago ko jolfuɓe mbiyata ko beysa weeyu tanka ɗum taki mi fuɗɗade ɗo henna e wuuro he somin gummima ɗone mamin pa commune aji goɗɗi saabu moni fof no andi région de Dakar ko 52 communes ko 52 communes o min mataw mboɗo wiya ko min ɓuuri mawnude hen commune min ɓuuri mawnude hen région joni noon région on ɗon e nder commune aji ɗi so Allah jaaɓi mamin mbat tourné foof kala ɗo ɓiɗɗo pullo waali Thialli naajo mamin ƴeewoy ɗum mamin darano ɗum kaddi bawɗe amen. Fandaram e banggue politique ene heewi ko waɗa e wuuro he ene heewi kono kadi ne heewi ko ganduɗani kadi ene heddi koɓe poti waɗanede wonko ɓe mbaɗana wonko heddi saabu a nani nane sukaɓe ne kaala ɗo henna haala CM ɓe ngala CM dañɗo ɗo henna ɗum ɗo fof janggoyta ko sebutani te aɗa andi ɗum ɗon ene muusi saka e ɓiɓɓe rewɓe kadi sirani ɗum noon amin ñaago état walla min hen min daña CM te kadi mboɗo dari darde ko somi heeɓi toon moƴƴi somi heɓanine mami daro pour wallude ɓe kamɓe haɓe daña CM no foti foof taw sukaɓeɓe ne mbawa finde ne jangga ɗo ene jippo ne ñalta e galleji mumen ene gotto ɗon saabu a nani nane élewaji ɗi goytima ɗum ene jooɗo ñalla toon pullo ene ɗumini yeeso ene sewi yeeso mbawa yaade ne ñalloya galleji janani ene gotto ɗum ɗon noon ko caɗele so woni noon Allah walli min keeɓi état fewnani amin bertomo juuɗe o walla min hen so tawi kadi wonno way amin dari kam parde pour waɗande ɓe CM o so Allah jaaɓi eyyi lawol ngol kam e ɓeni hen so Allah lawol ngol moƴƴani ngol ɓurino ɗo mettude saabu a meeɗa miijade ummade Sébikotane ndungu naata wona oto wona koyɗe a wawana nadde amin jooɗotono ɗo balɗe ɗe gandanɗani jomum yata marché saabu ko toon min duggoyta kala komin mbaɗoyta ko Sébikotane min mbaɗata walla Bambilor kono so yehino ha ndungu ari foof darotono kono caggal noon ko président Macky Sall ari ko a yi lawol ngol eɓene joori eɓene puɗɗi liggey so Allah jaaɓi ɓooyata waɗe goudron. ndeɗen golle kala keeɓi haa ɗo keɓiɗi ɗo koye on saha yettiɗon biteɗo Daouda Dia honorable premier caissier toon to assemblée nationale nde tawno ko cihilagal nde tawno ko ɓingu yummo ko bandiragal lombi hakkunde mabɓe saabi ha kanko Daouda Dia o arde délégation porɗo délégation mantiniɗo ummade to Dakar ha yetti toon to Ndoyen Madane kanko Daouda Dia caggal jaɓɓugal mantinigal ngal o waɗana tawi waɗinimo ɗum ko ɓesgu Ndoyen naaɓi kono ne kadi ko honorable Astouba ko yontuma o ƴetti konngol kanko premier caissier toon to assemblée nationale. Assalamu aleykum bandiraɓe Ndoyen naaɓe min calmini on moni kala inde mum e yettode mum amin gadiro calminalɗi jonguɗo men kilifa meɗen
kono kadi min calmini imam ratib woni gardiɗo ɗo kanko e wondiɓe makko fof. min calmini kala kilifa garɗo ɗo hannde tawtorede oɗo ñalawma, kono min calmini kadi bandiraɓe men fulɓe no kaalowo wi joni ni fullaɓe barke, fulɓe fullaɓe lamɗam, bismiɓe min ɗo hannde e oɗo kikiɗe wono fulɓe callinaɓe. min jetti on no feewi e darde moɗon. min salmini honorable député Salamata Korera, ko militante APR première heure, ko haali ko ko gonga, mbiɗo wawi setade ɗum guila nden ha ɗo ko kanko président Macky Sall o meeɗa yarude caggal. kala kadi ko wawi dañde hen omo handi ko ɓuri ɗum noon mbiɗo wiyamo Gogo Sall a jarama e darde ma. min calmini madame Aissata Ba, conseillère économique social et environnemental, mo sababu mun addi min ɗo hannde e oɗo kikiɗe. kanko ne darde makko laabti cer, laaɓi gila o wona oɗo ñalawma. on oɗon nganndi on ceettima ɗum kadi ɗo henna on kaali liggey mo liggoto ɗo e Ndoyen, kono liggey mo liggoto e département de Rufisque fof walla e région de Dakar fof. amin jettamo no feewi e liggey makko. en calmini Alassane Mbaye Thiam, on ko maire commune Ɓokilaji, ko conseiller économique social et environnemental, ko minen gardi ko sehlam ko mawnam, kala to jaami min jaadi minen gardi ɗo en hannde. min calmini honorable député Mamadou Sadio Diallo, on ko député mo département de Kanel e darde muɗum e jaggande président Macky Sall. min calmini Idi Niang, ko gardiɗo amen, jaadiɗo amen, kala to min darima. kono min calmini kadi mawni amen bismiɗo men e parti he Mbondi Dabo, ko o conseiller o manɗo en minen gardi. min calmini kala délégation mo gardunomi woni kala inde mum e yettode mum. kamɓe fof kadi ɓe calmini on, ɓe mbi on jarama e golle ngol ɗo ɗe. min calmini noon mo ngannduɗa kañum ardini en fedde meɗen NNB, woni Mamadou Ba, oɗo joɗiɗo sara am. min jettimo kadi e darde makko yidde wallude pulagu, yidde wallude fulɓe ha mbawa darade darde nde foti darade nde. enen fulɓe de wonko joguiɗen, kono hen saaji eɗen jaaha ha ɗeɓen yejjidde. addata ɗum noon ko ronkude en rendude, ronkude en hawrude to gueɗe ɗe poɗɗen liggade ɗe. kala noon dariɗo hannde ha ɗum ɗon wawa wonde, min jarnat ɗum, min jettat ɗum, kono kadi min ballat ɗum. ngati hannde darde ndariɗon nde daran ɗon ko leñol ngol, daran ɗon ko président Macky Sall. ngati janngo e jaam so président Macky Sall sohli on daroto, ngati ko bandon, ko ɓimon, ko neɗɗo moɗon, ko sehil moɗon o ari ha ɗo henna. so tawi hannde Astou Ba darima nde ɗo darde yaade Mamadou Ba e fulɓe cahlinaɓe fof, paami nafoore men hannde ko yen ndendu gonen neɗɗo gooto. nafoore men hannde ko yo en ndendu dañen doole ɗe ngannduɗaa janngo so tawi en jaltini doole ɗe moni kala ma waɗen respecté goo, kono moni kala ma ittanen geɗal meɗen ngal poɗɗen ittanede ngal. kala doole jogiɗen moni men kala wonko Allah totti ɗum, kono so tawi en ndenni enen fof ko Allah hokki en ko, ma en dañ doole ɗe ngannduɗaa ɗeɗo
moni wela moni metta tottanen geɗal meɗen ay ngal geɗal en padata ha yimɓe dokka en ngal ko enen jeeyi ko enen mbiyata geɗal men nani ɓe jaltini geɗal ngal ɓe mbiya ha geɗal moɗon ƴette holko ɗum firti ko ngal ɗo jaɓɓal oɗo association mo mbaɗɗon hay goto woto jaran ɗum darade ha association wasa yarude yeeso moni kala min ñaagui ɗum ko yo daro ha ngal ɗo jaɓɓal yaara yeeso ngati ko ngal ɗo tan woni nafoore meɗen ko ngal ɗo tan woni nafoore fulɓe calinaɓe fof ɗo ha abadan ɗum noon somin dañi hande yimɓe dariɓe ko wayno ɓeɗo wonɓe ɗo henna eɓe garani ɓe délégation ngaji garɗi ɗi fof soɓe gari ɓe mbawa hejjude ɗo henna ko association mawɗo min mbiɗa andi kono mi yetti kadi Astouba darde dari hen guila départ ha ɗo o humpinani men haydara o haalni kam fof ɗum tagui oɗo ñalawma alay saago min gara min kawro e moɗon ɗo hayso ni ɓurino ɗo henna alay saago min gara par ce que ɗum woni komin ƴewanno guila départ fulɓe Allah waɗi ɗumen ko joom doole en fulɓe Allah waɗi ɗumen ko joom gandal en fulɓe Allah waɗi ɗumen ko yimɓe rimɓe yiɗɓe koye muɗumen kono caɗele mabɓe tan ko goote ko ronkude rendude ɗum ɗon noon ko ma mbatten haqqille men no feewi hen sahaji neɗɗo o yiyata tan ko hoore muɗum mbiɗa faami ɗum noon gay goto fof a ñaagaki a ñamlaki pinɗa koye galle maɗa aɗa jogui ko ñamɗa aɗa jogui ko jarɗa an ka lamɗo noon heewani jabde won jikku ko ɗum tagui fulɓe donki torade donki accude jikkuji muɗumen gandunoɗi wonnon koɗo jikkuji moƴƴi kono hande wonko aduna o namni goto fof so woni lamɗo galle mum joɗima galle muɗum hay goto hayre yiide goɗɗo on keewal meɗen ngal ittata joni ɗum ɗon noon ittata ɗum tan ko ndenden so tawi en ndendi mi haalani laamu président Macky Sall ko lamɗo ko bande en kono kala bawɗo arde ma ara e meɗen wiye ko jiɗɗen lawol ngol mawɗo o haali ngol ɗo ngol ɗum wonata ko famɗi eɗen mbawi hebde ko ɓuri ɗum ko ɗum tan basiytomi hen bandiraɓe ɓe yoɓe tinno goto fof so intérêt muɗum ari intérêt fulɓe calinaɓe fof ari yo woppo intérêt muɗum o rewa intérêt fulɓe calinaɓe ko ɗum ñaaguimi on miɗa yetta on noon no feewi e golle mbaɗaɗe ɗo henne mi yetti Astouba o haali ɗum joni o waɗi résumé ñalawma o fof jarani ko mbiɗa arta hen ngati o haali fof kono ko anɗinde on tan ko waɗi ɗo henna ko ñalawma kala umman waɗa ko ɓuri ɗum kala ñalawma on waɗa ko ɓuri ɗum min komi seeɗa mbiɗa andi Astouba ko jiɗɗo bandum en Astouba ko jinganɗo bandum en kala ko dañi so sago makko o addanta ko ndoyennaɓe o addata ko fulɓe bandiraɓe makko on noon so waɗi golle ɗeɗo hande min bettanimi ngati mbiɗani ko nden darde tan o darino mi yetti noon kala bandiraɗo dariɗo hande ha ñalawma o woni ñalawma belamma kono kadi mi yetti kala bandiraɗo à partir de hande dariɗo andi nafoore meɗen ko dental darono fulɓe fof ndendiri gerte ndemete koɗo ñaltinano ko ɗum faami honorable Astouba saabi haw ɗoggiti ɗo e Dakar o rutti toon to jibina ngendi bammakko ngo wuro ngo ganduɗa ko wuro ganni ko wuro fulɓe ko wuro pinal kanko Astouba o holliti wonde o ari ko dardade e sukaɓe o ari kadi ko dardade e mawɓe ngam tigi walludeɓe ha wuro ngo heɓa ɓamtare woni to banggue jangde to banggue kalluji hono goudron to banggue kala façon kala mbaɗi développement ɗum saabi kanko tigi tergal e politique leydi Sénégal ko noonne kadi tergal e landa APR o holliti wonde maw haɓɓu o holliti wonde maw dado ha tiiɗa ngam wadde yaha ngara
ngam wadde naata yalta e nder capanɗe joyi ɗiɗi commune aji gonɗi e wuro lamorgo ngo Dakar e siftinde kanko honorable Astouba kanko ardina fedde NNB gonden ngam ɓamtare fulɓi diwan Dakar tuggi Dakar hayeti toon to Saint-Louis